Modou ceerno no mbaɗɗa seydi Fall alhamdulillah aɗa sellire machallah no galle a waɗi no jontaɗo waɗata ni joɗa tan e kuugal galle tan leɗɗe taari ɗum ay so wona yontede ni ko aɗa andi neɗɗo kam hankkadi ni wonno ene siforo a bitta tan no sifori no yaari fof no jarta mbiɗa andi ɓeyɗi takkindemo ɗo ko baali ɗi en heewi en wuyɓe joni keewi mbiɗa andi ɗum ɓeyɗi takkindemo wona mbeɗa mofti ɓande ɓande momi ɗo mbalami wallay ɗo mbalami ɗo kay ko fawi kamɓe mbiyata fawi fawta ala koɓe fawat tan pawta ala koɓe jeewi gujjo min de gaddi ɓe gandi min gujji tan ko ɓande ɓe jogui ɓandam nden ɗo Allah ne seedi ñande neɗɗo duwi ɗo ha naati ɗo walla ha hanga wiide naati ɗo yo mayra ko ɓande nawde yimɓe an hol neɗɗo faggorto kakol mum ndendina kakol ma aɗa tampa hen jamma e ñalawma ay suba kay kikiɗe aɗa doga aɗa yaata arta gujjo ummo tan ne tegni huƴƴi tan wiya kañum ɓuurima yidde wiyeɗano taw yimɓe ɗani an addi o yaɓale ara kadi wima ko min ɓuurma yidde an yiiɗa min ɓuurma yidde gujjo mala ko joom walla joom jawdi ɓuuri no mbaɗɗum tambe wallahi mawɗum ino gallo wallahi jaam ko rewi fof ne celli ayi hande kam mi yewni tan mbimi aɗa mi yettoma kay wallahi hande mboɗo jogui ko ganduɗa hoore ma aɗa sago mi yettinma ɗum bon eyyi aɗa andi an wonɗo jittuɗi ɗen kala ko waale am ina foti ñalludema gonga noon Allah waɗiri towna hande wona cihlagal woni hakkudeme ma ala ko ɓiɓɓu yumma gonga kala mo donkumi haalande hunde an kam mi ronkata haalande gonga wallahi noon de Allah waɗirde hande mi ala guiɗo mi ala hande sehile less asmana sona wallahi ko hunde laaɓami kadi ko hunde yimɓe fof kadi laaɓa ko jimmi haalde ko noon paama ko jinnaɓe kaldunomi ɗum mbimi noon aɗa sago mi haalanma ɗum ndeysan aɗa andi machallahu hande wonko Allah resdimi seeɗa alhamdulillah ɗum eɗen jettiten Allah ñande nomi noddi jinnaɓe ɓe mbimiɓe mboɗi yiɗi ɓe pofto allahu akbar surtout kam kanko babiraɗo jinnaɗo gorko mbimomi yo tinno kala ko mo waɗanno e galle he mi itti ɗon junngo makko dépense o passe o ordonnance uji e kala ko wawi wonde e galle he yo accidam ɗum Allah jooma kanko yo jooɗo fofto kala ko dañi yo waɗe poos makko machallah ske jinnaɗo debbo kadi mbimi ɗum ta nde wayi hono noon alay sago mi ƴeewa cuhlel woni bundaw wallahi aɗa andi ɗum hay yaha mi yetto jinnaɓe muɗum kam mi ƴeewa ɗum mi ara mbaɗa kañum ne ara foftinam wallahi wiiɗa aɗa ƴeewa mbindan aɗa yoɓa kadi ɗum ɗo kadi ko banggue wallahi te a yonti e addude mi yaha mi addamo kanko ne ara wona ɗon ɗum ɗon woni ko jewtinmaɓe ñanden mbimi noon caggal annen ka guiɗo ka sehili ken gotum kala mi haalanma machallah hawnayi kadi tawɗa jogui hen kadi miijoji ma moƴƴiɗi kewɗa hokkudemi ɗi kadi kokka hemen kadi machallah ɗum ɗon woni garangal ɗo Modou Modou tawi ko haalde gonga ɓerdam waɗi galas yoltema kadi kala mo wona haasidi neɗɗo moƴƴo jiyowo nanowo ganduɗo jaam ɓernde tan nde wona ɓernde wonko woni toon ne ɓawla Modou yimɓe fof ne gandi ka gorko ka gorko par ce que woni wonde gorko ko wadde no mbattani a ñallinani a wallinani aɗane testes tel kirti kurtu pour hollum ya dañ hunde gartira e galle kadi kala gueɗe min ganduma faade ñalamol min gandirma tan ko galle baba min gandirma ko faggade arta e galle baba min gandirma ko guiɗal famde kala ko dañƴa yumma bamma alay saago on ɓiɗɗo waɗata barke on ɓiɗɗo daña duwaw noon so neɗɗo heeɓi ɗum foodi guiju men so neɗɗo heeɓi duwaw yummame bamum on gurdam mum moƴƴat yimɓe daɗidi tan koye duwaw ɓurɗomo tinnade yummame bamum billahi ɓuural ma yaade wadde réussir aduna noon hannde ko dandu
kadi woto hay goto jab daɗede ne hersini daɗede ina muusi neɗɗo noon sa yeebima cetto kunal daɗeɗa addantuma daɗede noon ko yebade jinnama ma addantuma daɗede ko welsindade yumma belsinɗa bamma daña cuuɗa yumma daña mbasa teddinde yumma daña mbasa waɗande bamma wat tampino hoore ma ni dañal ma ko bolle puyɗi wonal hay on ka ɓarfinoy to tan Bayle. Naam. Min de noddunuma. Arselia. Mawɗum ndila. Waɗay tampe. Jam tan. Mawɗum ni. Mawɗum. Min yina galle ɗo de. Arseli. Mawɗum ni. Jam tan. Jam tan kay. Mawɗum ndila. Mawɗum ni. Jam tan kay. Jam tan. Kono Bayle a tinnay. So tawi ɓe mbiyama ko noon mbatta a tinnay. Mbi kam ka jaro ka jawino ha yeccangi jamma sah a ari garɗa kada yara aɗa yari ha mbiɗa tat a buɓine galle minno holno cikkirnomami kono wona noon sikkunani ka ɓiɗɗo moƴƴo komi ƴewiyani ka ɓiɗɗo bonɗo ka ɓiɗɗo jasɗo eyyi ko ni jinaɓe mbawi wiidemi min kamin mbima ko mbaɗa yara sangar eyyi har mi jaam jiiɗiti mi meeɗa ɗum mi anda sangar no wayi mi anda no yamba no wayi a faami e min mbaɗa yara isa wiya sa yarani heɓe mbiya noon yumma e bamma mbawata bonnudem ɓe mbayatan ko fewnudem e moƴƴindem kamɓe mbima noon sa waɗani eɓe mbawi wiidemi noon sa waɗani ɓe mbira noon he mbawi wiidemi noon haade kay ma modu dañi eɓene payi ɗum dow min mi ala mi irani mi fiɓani ko ɗum tagui e payi modu dow ɓe gaccimi less hay suudam min e muɗum mbaldonno ɓe jaltinimi suudu a faami ɓe mbaɗini muudu wono muudu ko dañ mimi dañani kono ala probléme min muñat tan aɗa andi neɗɗo ene wawi wayno ko muñci kono taw ko ni jinaɓe mbawi waddimi min ni tan jinaɓe mbawi waddimi muudu ɓe yetta ɓe po ɗum dow ɓe gaccami min ala jarani bojji momi yaron somi yiron jaɓi momi haalde mabɓe momi ruttit toon somi ruttinto momi haalde mabɓe sadi kono hande sar nayi mi nattata gal to hande garmi mi nattata gal to wallahi wona cakan ala jarani joni a yahat momi arta on salla jaɓi momi yewtude e mabɓe yatan tinnoɗa bitti kam guggo nenam bitti kam bawam bitti kam wallahi wona cakan ko yumma e bamma mbawi wiidem noon yaw mbawi wiidem noon ha ɓenno wallahi goɗɗo bitti kam e ley min hande komi rawandu nder gallo yaw mi ar ɗon mboɗo ƴetti ñamde mboɗo ñama eɗe woni ɗon fotayi yaw ala fof ko mbaɗani ala fof ko mbaɗani eyyi mi yewtude mabɓe salla jaɓi puisque mbiɗa cuulel koye woyi koye ɗum koye yurmini e honon ɗum ɗo takka ɓiye mbiya ɓiye o jaraw sangara walla ko jawino yemba kono ɗum yurmini allah numéro pay salla jaɓi jowam han parɗo guppulam ngol momi yaron salla jaɓi hewɓe nan ɗo hadɗumen wadde kiraɗe hadɗumen wadde galleji hadɗumen wonde gorboloji hadɗumen wonde yontaɓe liggima ha mbarñi ha leppi cape holko pourquoi mbaɗani réussir ko liggoto ko barke ala hen barke wonata e ko liggotoɗa ko yumma welto bamma welto o tamino kañum wawanama haydara ha siɗi wawanama haydara mi weltinimama no fewi kono kadi tokkiri ngal dow fof ko joɗade ha ɓooya jurmoɗa jiiya bamma jurmoɗamo nde tawno kala mo jurum mum woni e bamum walla bamum so jurum ma woni e yumma mballa yumma kono sa yi yimɓeɓe sukaɓe hen sahaji ɓe jeebo yummiraɓe jinnaɓe ɓe jeebo ɗumen tara ko jurum makko ala e ba makko jurum makko ala yummako so ɓerde ma yoori e yumma jibinɗoma ɓerde ma yoori e bamma jibinɗoma ɗum wonma kefer tan on ko seede kefer ko keferagal tan ɗum noon mi weltinimama e baba jooɗo pofɗa ko dañɗa fo hanni hoorema ɗum ko gorko waɗata noon jiɗɗo wadde réussir waɗata noon neɗɗo gonduɗo e Allah waɗata noon neɗɗo janggo jeeɓeteɗo waɗata noon yo Allah yoɓe moƴƴere nden moƴƴere nde mbaɗɗa yummani ko kalɗa mum ko Allah yumma tampi debbo tan kerrere kañum wuppata kañum defata kañum ɗogata hunde fof kañum waɗata kañum fittata e goto yi ho yettimo ɗo yetti ɗo on aɗa andi sa foodi cukalel adde galle ene wallodire mum wona waɗi teddugal yo Allah reen kadi yo Allah wallu kadi tinno ɓeydu tinnare wona ɗo min jiyatmami koto woɗɗi coynotomami kadi koto woɗɗi par ce que pourquoi fodde nde tinnotoɗa e galle he nde tinnotoɗa jinnama Allah wallat
vraiment mi weltima no feewi projet ji ne keewi kottuji ne keewi haajuji ne keewi kono fof de yo haaju hakkude ma yumma ardu wallahi hakkunde ma e bama yo ardu kala kala waɗa hen waɗi hen hewɓe cikkata ko lootade ayeji ɗi loota haɓɓude talki ɗi lohi ɗi leɗɗe ɗe ko ɗum addata haalis o ɗum addata teddugal ɗum addata martaba wona ɗum addata teddugal e martaba ko yumma e bama sa ƴetti goɗɗa waɗi ɗum hakkude ma yumma e bama Allah ne seydi addi probléme a yara hoto paaɗa sa yino ka marɓoto tan a arat manan diddinoɓe tawa laana toobi nan oto banggue donc a lumbuɗi kono tant que yummani welti baman welti on wiyete ɓi ha kala damal pugguɗa konkon mbiyeɗa ko entré kono konkon holo ko ƴewata yumma weltaki bamma weltaki yo Allah ren weltima kadi cukalel ngel en mbaɗat noon men jaa ha toon eyyi ko ɗum ɗon kay bulo mi yanmo eyyi mi noddinimo téléphone ñande eyyi mbaɗa haalnamo haala ka ɗo mbimi komi garowo kadi komi gardo e ma ndeysan kadi ko nanmi ɗo e ma ko mbiɗa annino nandi ɗum ye tawno ka jaaƴo haqqille ka joom haqqille tigi kanko Boulaw kam min kaldi ɗum mi noddimo téléphone ndeysan mbimi noon ko haɗemi arde haɗemi haalani ɗo mani min gara alay saago mi ara mi haalda e ma ha jagguiɗen ñalngu en tarɗi ñalngu min ma jehen kadi joddoɗa e makko jewtida e makko min kam ko jiimi bowlo ina moƴƴi machallah ɗo ne moƴƴi kadi kankone kadi moƴƴi ene moƴƴi heddi kadi ko wooda ko nanna ala te Boulaw fof ne ari hakkille machallah mbaadi machallah te ko ɗum neɗɗo yilto e debbo yiilo ƴoƴƴo kono yiilo jaam mbaadi andi debbo so yooɗi ina hokka gorko softede en lowa ɗum isage kono kadi wonno wonirta parño kadi ha ɓurta wayran Hammadou Bayla ni kadi sa renaki ɓanduma ne heewi maadi hen sahaji dal par ce que ko ɗum waɗa jiiya tan ko siwɗi siɗi ko yooɗi ko ñaadi tan tambata sore mbatta yaade jamma yo Allah wallu yo Allah wallu mi weltima no feewi joni ha ɓaawo janggo tan mami ar toon mami ar galle jaaden to galle mabɓe to jiyan mo jewtiden makko kadi hankkadi no hunde so Allah hankkadi tawde yettima ɗum kala no dañirani ina waɗire noon wallay ɗum jimi yo yaw ɗum ñaago tan yo Allah yettin ma jinnaɗo fof to mi weltima Fall mi weltima Seydou Fall yo Allah ren a jotta ko ha oɗon kam hoto guel woni bomo ala jarani ajjudem ya ñande woni eyyi so Allah jaaɓi eyyi moƴƴi wadde mbaɗen noon tan mamarto walla mami nodde téléphone gasi kalen alkali to jartinto Boulaw wallahi so Allah jaaɓi ewa jarama probléme ala Seydou Fall jaram fewi Fall merci ndeysan wallahi gusu ko moƴƴo woni ɗo ko moƴƴo kadi ko bawɗo yidde kadi cehilagal renete cehilagal toppitte neɗɗo hoto wi komin sehilaɓe tan yiyatama nanatama taw wona nde garɗa mum fof ko yidde ko hebde mum hunde sehilagal intérêt c'est pas bon kono suko waɗi ko yooɗi wallahi min mbeɗe weela mbeɗe weltini suka mo ganduɗa hoore ma ko teddude jinna mum par ce que mbeɗa andi on waɗat réussir tan gurdam mum waɗat réussir gurdam mum yo Allah wallu eyyi jooɗo mbimi anda soɗi jaari ni kam Allah wallu